Bismillahi. Caɗeele. Miijooji kujjitimi jammaagu ndonkumi ɗaanaade. Caɗeele renndo aaranimi hakkille. Miijooji ndeggondiri dartaaki no baade. Saɗeende yaande fof wonde geewo leewo. Kaftimi njooɗiimi ndonkumi ɗaanaade. Fittaandu heewi itti metti e ɗe caɗeele. Ngañguuji keewi e nder saare. Wargooji deggondiri e dunaare. Baasal duumiima galleeji carondiri. Njamfuuji keewi hoolaari eggi. Enɗam haalaama e ɗemngal haaɗi woɗɗaani. Horam etaama ronkaama ɓamteede. Goongaaji njangtaama gonɗaaka nafaani. Diine e terɗe hanna ɓerɗe yettaaki. Leñamaagu dawruɗi leyɗeele ɓamtaani. Yejjitaama moƴƴuɓe ɗiɗo njibini en. Yejjitaama to gooto bajjo lasɗi men. Yejjitaama yidde sabaabu goodal men. Yejjitaama gandondiral gooroondi ceerundal liɗɗi men. Safaruuji teemodini keewal caɗeele men. Endaama etaama ronkaama gasa ellaaji men. Ko ceertuɗen ardinaama dow ko njiiduɗen. Pelondiral heewi nafaani ngol laawol ngoppen. So en lootaani ɓerɗe daɗal alanaa en. Ndenne jaabatee kala ñaagunde men. So ɗum ronki ƴiiƴameeje lootoɗen. Belal Ba gorko mo aaden hebbiya e sawtol Mayram Ba.